bandiraɓe teddufiɗenkoɓe hettiyankoɓe Jabbo TV international on mbiyama jaam waale moɗon jaam hiire moɗon jaam wiyetema nokkuɗi mbadi oɗo saaha bandiraɓe meɗen hettoɓen to ennayyi hono dow ladde nduɗe Amérique ha e nder reedu Fouta banggue banggue nder Europe nder ɗum noon jeeyi sababuji hono ɗiɗo ne calminali caggal ɗum kadi ko nder ɗum e Afrique sikki ala sawtol ko Abdoulaye Hamady Sarr aranno ɗon ka gam yewtan ɗon kabaruji ɓurɗi tengtude ɗon yonterta ko inde Jabbo TV international e nder ɗon nder leydi Sénégal teskama oɗo saaha ene wayno mbartotoɓe ne kewi no fewi no nder leydi Sénégal yeeru muɗum ko biyeteɗo hono Kodou Sarr wayno kanko yarata ko duuɓi 70 kadi omo jogui no ken won hakke sukaɓe nayyi wayno kanko o wartima teskaɓe ndi ɗon e lewri kan wona waɗa ɗiɗo lebbi ɗiɗi hen wayno ken won hakke yimɓe sappo keeɓi hen wartade oɗo saaha ene wayno yimɓeɓe goni ko ƴeew holko jeeyi sababu golɗo bartogol e kala saaha e nder leydi Sénégal. Ousmane Sonko gaddiɗo landa Pastef ene wayno oɗo saaha wonande hono mawɗo ñawo biyeteɗo hono doyen du juge ene wayno kamɓene ko yowiti hono ñawore makko nde e nder ɗon wonande hojjukintoɓe tuba ko mbiɗum hono avocat ji nder ɗon ene wayno ɓen ɗon mbindi no ɓataki faade hono doyen du juge woni mawɗo ñawoɓe o beele kanko Ousmane Sonko omo wonande ha joni ɓe kaala beele heewa ko wiyete hono liberté provisoire e nder ɗon no ene ɗum ɗon oɗo saaha beele o wawa ɗaccede o yaaha e hajuji makko e foof kono wayno ɗum ɗon laataki ni yene ko nder ɗon wayno doyen de juge wayno jaɓanaɗi ɓe ɗum ko noon holliti kañum hoore muɗum ɗo e yesso seeɗa mbanɗen ngula jaltangol lajal ko nden tigui e kanko Ousmane Sonko o wara hettede caggal caɗele bannoɗo e nder leydi Sénégal. eyyi nder ɗum ɗon ko yewti hono yontere to nden yontere teddinali kala ko yewti e nder ndiyam hollitama wayno ndiyam ko ndiyam ko wonande ko liquide mbiyen ko ndeelam ɓurɗam wadde fayida nder windere nde kala nder ɗum noon jeeyi sababuji muɗum ha pottel manggal waɗi e nder lamorgo leydi Sénégal hono Dakar to eɗen nokku mbiyaɗo Diamniadio e taw ko yesso Alhaji Macky Sall hoore ndenɗa leydi Sénégal ene wayno ɗum ɗon nde waɗi nde il faaɓe hewɓe keeɓi hen tawtorede ko wayno hooreɓe duuɗele Afrique en wayno ɓen ɗon keeɓi hen tawtorede kono yiga won yimɓe kadi en wayno keeɓi hen tawtorede fof no waɗa koye dow teddungal walla ambassadeur wonande hono Youssou Ndour en wayno ko kanko tigui woni ambassadeur walla fof waɗa koye hono yesso makko hollitama noon oɗo saaha walla guila e kala saaha yimɓeɓe mbawa yaade mbawa gollude gaga ndiyam tawtoraka ɗum no jeewi sababuji haɓe mbaɗi nde ɗon yontere taw nden yontere teddinal kala ko faati e ndiyam ala ko halten so nawite ɓuure e nafoore kala ko yowiti hono ndiyam nden ɗon kadi hollitama wayno ko wiyete hono waylo ɓuɓdi o changement climatique e nder ɗum ɗon hollitama ɗum ɗon foof haalaɓe ngallu ene pottital bangal ɗo ene hono Dakaru. heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jabbo TV international sawtol ko Abdoulaye Hamady Sarr ko ndi ɗon mbiɗen ni oɗo saaha ko yowiti e hono guettaɗon gueɗe kadi ko gueɗe jowiti to banggue hono politique nder ɗon noon to ndendadi leydi Guinée Conakry e gadagol hono Mamadou Doumbouya hen wayno ko wiyete hono Bemba Kaba en wayno on ɗon ko médecin walla mbiyen ko cafro ko yowiti on hoorejo leydi o walla men ɗo ardani hoore men ɗo ardani leydi ndi on woni Alpha Condé e kanko goɗɗo wiyete Ibrahima Kaliba wayno on ɗon kadi meeɗino wonde ancien ministre affaires étrangères jaggoɗo kalfinade kala ko wiyete hono gueɗe guinenaɓe wurɓe caggal leydi e gueɗe mumen taariɗe ko nder noon hollitama wayno kamɓe oɗo saaha koɓe jaggaɓe gam ñawoyde walla moftede tribunal suudu ñawirɗum haade ko juuɗa ɓendude holko jeeyi sababuji muɗum ko caggal nde o jo yalti o joni yalti nde wiyama ko wonande hono Alpha Condé men ardade dani leydi Guinée Conakry mo Mamadou Doumbouya limno laamu muɗum e nder oɗon o jo hollitama wayno kamɓe ɓe kaala hen ko wiyete hono gueɗe tawɗon gueɗe kadi ko gueɗe ko yowiti hono patuɗe hono parti mabɓe ko yowiti tan banggue dawrugol walla to banggue politique de ɗon o jo yiyande e nder noon ɓeɗo yimɓe ɗiɗo naggade ɓe naggade no wayno ɗum joni nawa to kalen to joni ni ɓoyata joni so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗo ene woni kamɓene kadi ɓe ko wiyete hono suudu ñawirdu ndu. gummoɗen ɗon bandiraɓe tedduɓe walla kuccitewal to paɗen jaaɗa ha toon ndenali leydi Mali no wayno ko wiyete hono pottital manggal ngal pottital ne waɗa ko to e nayyi e hono Accra e nder ɗo noon hakkude leydi Mali leydi Accra mbiyana ko hakkude batu joɗɗo waɗi toon hakkude ɓe leydi Mali en wayno oɗo saaha wonko herƴi ɗon wonko herƴi ɗo kono noon wonande ko wiyete
hono nanodiral ngal beele ma ɓe ngoɗo ma woppu walla woppata beele kadi ma nanggu ladial walla nanggata beele ngal o ladial gal so nanggama foti nanguede kono foti nanguede beele famdata walla ngal ɓurtata ha no fewi sanne wayno ɗon ma jee ko wiyete wono gueɗe jogde haalede hannde ɗoyna aljuma mbiye ɗum mawde to enayi wono akara ɓurgol lamorgo leydi Ghana alhaji Macky Sall hoore muɗum ɓe wayno heeɓi hen tawtorede yo gay e yimɓe jaaɓe hondoro hono seeda woni wayno kam foof keeɓi hen tawtorede caggal ɗum ɗon wonande hono Guissimo Koyta hoorejo leydi Mali wayno kankone o jaɓɓani tawtoroyede ko wiyiti e hono ɗeɗon gueɗe walla mbiyen wiyete hono pottital ngal tangal pottel haalde ko wiyete e hono gueɗe juuɗe banggue leydi Mali ha banggue leydi Guinée Conakry ko noon ene wayno kanko o wi ko ala hen hannde wala hen janggo oɗo saaha noon wayno tinen ganden paamen tan kanko dey o wi ko yaha nurtitade to ene hono batu mabɓe Accra ɓuuri lamorgo leydi Ghana ha joni gonɗen koto banggue leydi Mali wonande ko wiyete hono IMOA wayno kamɓe no berlimo eranko gonɗo eranko ala ɗo pandu so wona to ene hono CEDEAO o wiide CEDEAO yo mbaɗe feere ko wiyiti e ko mbaɗe leydi Mali ko nde o wiyete hono hadde nde hadde no woni hono sanction kuugal ngal mbaɗe muɗum ngal yo mbaɗe feere ɓe guitta ngal ɗon kuugal ko yaawi e ko yaaci nden ɗon hollitaɓe no wayno ngal ɗo en kuugal so ittaka janggo jaam ene wawi bonnande leydi Mali ko heewi ne wawi kadi wonde addande ɗum caɗele ha no fewi sanne nden ɗon hollitaɓe no wayno kamɓe hono IMOA ɓe wi sako mabɓe yo mbaɗ feere ngal ɗo en kuugal itte ko yaawi e ko yacci heɗiyankoɓe hettiyankoɓe jabbotiɓe international e jaɗa ha to enen ndenɗani leydi ndiɗo leydi noon ko leydi Mauritania nden ɗon hollitama no wayno ha oɗon saago yite hono maditare duuɓi capantati e jeeɗiɗi Alhaji Baba Baydy Malla caggal no yuɓino toon golle muɗum ñande sappo e ɗiɗi e ñande sappo e tati nde nden ɗon ha joni eɗen garta wiite hono golle ɗe ko nder ɗum noon no wayno caggal nde bandiraɓe belti ha no fewi sanne kabaru jaltuɗo wiyede hankkadi ko wiyete hono laamu leydi ndi laamu leydi Mauritania ene wayno kamɓe ɗe mbiya hankkadi so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe kalde Allah hodiri Alhaji Baba Baydy Malla joni wadde toon ko wiyete ono manitare nde ɗum woni witi anniversaire o hankkadi ko kamɓe laamu ko kamɓe jottoto gueɗe ɗe foof ha laaɓa ha wiya cer tawa koye wonande hono juuɗe laamu wonde hakkude mabɓe e leydi Sénégal ko hunde yuɓɓuni ko hunde yonde ko hunde fewde kamɓe jiiɗi yumma kamɓe jiiɗi baba Sénégal woni Mauritanie woni Sénégal e nder ɗo noon ha e nder ɗon ha e on ɗon yamu e nder ɗon hollitama ko wiyete hono fedel wona laamu yankol wiyete hono saylantoɓo ko saylantoɓo ko ardi ɗum ko gorko moƴƴo tinaɗo gandaɗo darniɗo kala ko wiyete hono ɓuural e ɓamtare e nder dunde Afrique ha tegde wonande banggue Fouta rewo e worgo oɗo hono Demba Ba jatoɗo ko meɗe hono dabbe e nder ɗo en wayno kanko joom suudu makko olɗo wonden woodi Strom e nde ɗo en fedde wona laamu yankore ONG organisation non gouvernemental ne wayno kamɓe no oɗo saaha caggal nde ɓe kurbinno to walla ɓe guddito noon galle onon galle komi galle mesure de surmi haaji ɗo ɓe jokki wadde sibu eɓe ɗamini waɗoyde hayto banggue mbañan gueɗe goɗɗe caggal ɗum ngal hollitaɓe e nder dunde Afrique kene wara hakke leyɗele capantati e jeeɗiɗi eɓe liggodiri hon ndeɗo ene fedde nde ɗon fedde mo ganduɗa ko fedde afiriyankore e nder ɗum noon hollitama kadi e o yoga e won galleji ɓe ganduɗa ɓe gaari e nokkuji men ɓe gaari e nokkuji men ɗo noon ɓe ƴefti sukaɓe men taw ɓeɗon sukaɓe kadi ko ɓe cafata ɗumen ɓe cafata yimɓe ɓe cellani noon tinama andama ha e ɗo sanike noon ɗum ɗo foof ene wayno so tawi ɗum hurmbitama yañama tigui rigui ha yiyama hen kadi ene jeeya hen kadi ko wiyete hono darde Alhaji Baba Baydy Mall kono kadi hakkude mabɓe Alhaji Baba Baydy Mall kanko Demba Ba enen ko gueɗe tidde ha no fewi sanne sibu teskam hakkude makko Alhaji Baba Baydy Mall ɓe gandodiri gueɗe hectare ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati ɓiɓɓe ɗum oɗo 1982 ko nder ɗon bandiraɓe tedduɓe sen gummiɗen jaɗa ha to e naggoyta kon leydi Russie e leydi Ukraine oɗo saaha ene wayno ɗiggata yoppetake ene wayno joni hande waɗi ɗum kene wona hakke balɗe nogas e joyyi faade nogas e jeegom ene wayno oɗo saaha e kala saaha mbaɗɗa ko gaari min gara Diasan jeetim hollitama ene wayno pittali kewɗi ene wone kala kiima e nder Ukraine e nder ɗon hollitama ene wayno caggal ɗe batuji kewɗi mbaɗata ɗin batuji noon ko wiyede beele oɗo saaha mbawa waɗe feere fof haaɓe jiifa jayli ɗi Alhaji Macky Sall hoorejo ndenɗa leydi Sénégal kañum hoore mum nan daari en darde lang beele jalli ene jiife kono noon ha oɗo saaha ene wayno ko heewi tawa nan ɗon hollitama ne wayno ɗo waɗi battiɗanɗe musɗe ha no fewi sanne ɗe battiɗanɗe ɗon ko wonande ko wiyete hono yeru soro kam wonande ko wayno hono gollotoɓe ko wayno farine walla yeeyoɓe ko wayno buruji walla soɗoɓe ko wayno buruji ɗum ɗon musidɓe men ha no fewi sanne ha wonande kadi ko banggue guila essence uji ɗi ɗum woni hono wonande hono essence uji walla mbiɗo hono carburant ene wayno ɗum ɗon hollitama nan fuɗɗo ngakkude ha no fewi nder dunde Afrique kono kadi hay leyɗele goɗɗe kadi ene wayno ɗum battini toon ha no fewi sanne bandiraɓe tedduɓe Allah jara on jarama sawto Abdoulaye Hamady Sara
arano ɗo ene inde Jobbo TV international gam haalande bitottoɓe ɓurɗe tengtude walla kaburi ɓurɗe tengtude e nde ɗo no yontere Allah jaara won jarama yewre ko rewa Allah jaaɓi o diɗo lewru korka Allah jaara won jarama